Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV bisimillahi roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha e huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hannde koyɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo juma moubarak goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jijitaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha ɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen ɗum ɗon noon hande subaka o ma en gartan e ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeyoɓe farine walla fewdoɓe mburu e nder leydi meɗen Sénégal nane jayndeli ɗi men gar kadi voyage gardiɗo leydi ndi kono goɗɗum e goɗɗum nani duume e nder jayndeli ɗi ko wayno coftal ɓalli e oɗo subaka hande ne anda hankkadi Sénégal andama holmo foti hawrede inde nde ma en garten joni joni e nder jayndeli ɗi en mbatta sona uddide e jaynde Le Soleil jaynde Le Soleil e oɗo subaka hande ari tan ko wiide yete état o walla mbiyan gouvernement o kamɓe ɓe ƴeewi tan peeje gam yaltinde hen ɓe ganduɗa kamɓe mbiyete moñeji woni dilloɓe e banggal farine walla banggal mburu e nder leydi meɗen Sénégal saabu ene anda ko oɗon crise addi mburu ɓeydade hande ɓe garti noon holno gouvernement o darori ha tan yaltini hen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yette yeeyoɓe farine ɓe walla fewdoɓe ɗum ɓe ha joni tan ɓe gari e réunion mo ganduɗa dañino hakkude gouvernement o e syndicat ji joguiji banggal jangde nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon hanki wonno kono mataw ko laati hen ko hewani caggal jaynde Le Soleil garen e jaynde quotidien Le Quotidien jaynde quotidien e oɗo subaka aljuma hande dawri tan koye arde wiide examen raté examen mo ganduɗa yete mataw tan laatake koɓe jinno ko ɓe dañani ɗum ko hakkude la gouvernement o e tan jangguinoɓe walla syndicat jangguinoɓe ɗum noon ɓe mbi tan kanko Sawru Sène wi ko gouvernement o nde arata nde kaɓe gaddi ko juuɗe ɗe ganduɗa ko juuɗe ɓoldude mana ɓe gaddi ko sac mo waɗani haydara kanko Amadou Ba kanko woni porte parole mo CUSEMS kankone tan o darima gam wiide ko échec tigui mana kamɓe laamu ngu koɓe jinno ko laataki Samba Sy kanko woni ministre joguiɗo banggal liggey nder leydi meɗen Sénégal o wi laamu ma jooɗo tan yewtiday jangguinoɓe ɓe ɗum noon woni konngudi mabɓe konngudi goɗɗo ma tawe nder jaynde nde woni konngudi Aliou Sall gonnoɗo maire mo Guédiawaye kanko noon o wi hayso perti maire o haare nde koko jokkata toon to diwan mo Guédiawaye ɓe garti kadi e andinde yimɓe holi Babacar Diop gonɗo tan maire mo diwan mo Thiès ɗum nane jaynde quotidien Le Quotidien caggal ɗum garene jaynde enquête kañum noon ari tan koye gongaji Ismaïla Madior Fall suuti fani tan e élection ji ɗiɗo ɓennuɗi e wiidemo ko tan kanko professeur Ismaïla Madior Fall laamu ngu oɗo saaha aɗoɓe ɗarnuno koyɗe mabɓe ɗo mataw koko ɓuuri tidde ɗum ɗon noon ɓe mbi tan soɓe darni soɓe ɓeydi nanggodirde e koye mabɓe tan koɓe jiiɗi ko maɓe dañ ɗum fawaɓe juuɗe kay woni yimɓe jeegomo ɓe ganduɗa ko gang mawɗo gonnoɗo toon to diwan mo Kayar ha tan yani e usine aji ɗiɗi ɗi ganduɗa usine aji liggotoɗe banggal liɗɗi ɗum noon ɓe janno e ɓen noon pawama juuɗe maɓe tolno e tan jeegomo ha joni garene jaynde Les Échos jaynde Les Échos noon monji natal Moussala e tan Sadio Mané ko wiide tan hankkadi andama Sénégal holmo foti hawrude e tan final o wonata kanko Moussala noon oɗo saaha yete ɓe mbi hakkude makko e tan Sadio Mané ma leer ɗum ɗon woni ko jaynde Les Échos addi ha joni tan ko ganduɗa ma lap ceer woni jahangal gardiɗo leydi ndi e voyage mo foti dañde o e wiidemo ko tan nde o hucciti e tan yimɓe laamu makko ko wiideɓe so artimo wat remaniement mataw mawo dillin gouvernement o ma woto yaltuɓe woɗa nattuɓe ɗum noon woni konngudi makko kanko Madiop Biteye maire mo Darou Moussi noon o wi haare nde musino toon to diwan mo Touba kono haɗani ɓe gagnade mairie o aɓe jettira ɗum Allah ha joni garene jaynde L'As monji natal tan jagorde joguino
inde ko faye élection ji ɗi kanko noon o suuti kongude walla tan kamɓe jayde nde ɓe mbi oɗo saaha kay compte à rebours o fuɗɗima mana machine o kay fuɗɗima tigui limde minute aji muɗum ha saabi tan ɗo joni faade capantati go lewru juillet woni élection ji législative poɗɗi dañde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗon ko dongal ngal ganduɗa kay jagorɗe nde ɗo joni rondima ɗum walla nane hoore muɗum faade oɗon date ha joni tan ara hakkude Sénégal e Égypte nane nder jayde nde mo ganduɗa konngudi mum nani hen woni Ali Houdia Diaw sociologue ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiidemo ko tan gardiɗo leydi ndi kay ne foti tigui dillinde laamu ngu wooda yaltinaɓe wooda kadi heddiɓe saabu wonɓe ganda gonka mumen ala ko nafi. Garen e jayde Vox Populi noon ari tan koye baroɗe men ɗe e tan pharaoji Égypte di hakkude Mo Salah e tan Sadio Mané ɗum ɗon noon ɓena anda ɗo joni Sénégal noon hawri laaɓi 12 e leydi ndi ndi ganda kañum woni Égypte ɗum noon guila keer 86 ɓe mbi tan Sénégal dañi hen victoire uji 4 kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni Égypte ɓe dañi victoire uji 6 ɗiɗi keddiɗi ko match nul wonno hakkude Sénégal e Égypte ɗum ɗon noon ɓe mbi rapport final o nana faade altine caggal nde anda ko dimanche wonata final o ɗum noon ha joni tan ɓe garti hakkude gouvernement o e ɓe ganda kamɓe goni jangguinoɓe ɓe mbi tan jonde mabɓe ala ko addi mana nafoore yaltani hen saabu kamɓe ɓe mbi tan ko maɓe jokku guerewaji mabɓe e nder leydi ndi ha joni Jamra kamɓe noon ɓe cuuti konngudi mabɓe arde tan banggal debbati gorkati saka noon ko nanga walla ko yiya toon to diwan mo Amitié Karak ha joni keddotoɗen koye ngal ɗon banggal saabu toon to diwan mo Amitié Karak oɗo ɓiɗɗo gorko e dow tan terrasse jama o ko toon wonduno tan e cukalel gorel amo wonda amo leldo e muɗum ha saabi jafaɗon noon e konngudi ɗi hawo yiya kanko noon nde o nangade mataw tan o nawa to diwan mo police o wi ko wondane sago makko saabu wondi ko yaadiɓe ganda ko ɗum wannatamo ko watta ko walla enanni nannamo e gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe belanimo ɗum woni konngudi makko kanko bannoɗo ɗeɗo gueɗe ha joni tan ɗum ɗon noon nane jayde l'observateur jiyen kadi kanko Sadio Mané amo ɓoori ɓe mbi noon to ganda kamɓe goni diwan mo Égypte mana entraîneur mo ɓoɗo joni amana tan ƴewto e jangguidde joueur e ɓe ɓadono Sadio Mané Koulibaly Bouna Sarr e tan woɗɓe ɓe ganduɗa yete ko mawɓe wonɓe nder équipe o ɗum noon ko faade tan e match poɗɗo dañde hakkude Sénégal e Égypte nongodi e Fada Freddy kamɓe ɗiɗo noon konngudi mabɓe nane nder jayde nde ha joni ma tawe hen e nder l'observateur. Garen ha joni e jayde libération noon ari tan e konngudi oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko kalanoɗen joni dari koye duuɓi 35 ene notoy inde o Diallo ɓe mbaɗi kanko noon o wi tan o yaadani sago makko te noon ko ɓi gardien mo jama oɗon kanko ɓiɗɗo gorko badɗo ɗeɗo gueɗe ha tan o waɗi ɗum ngel ɗo cukalel gorel biyete ngel de Camara ko ngel guinéen ngel dare duuɓi 15 ɗum noon ngel wi tan ko o winomo ko wonko wone makko ko ganda amo foti ittude ɗum e ɓandu makko ko noon funtiri cukalel ngel nde o noddi ngel noon o waɗi mo menacé ha ngel hulimo o watti wondude e maggel kanko noon gueɗe ɓaade noon mataw tan wadde menacé e ko way noon ene ƴewtinda ha e nder galle mabɓe walla koreji mabɓe ɗum noon ɓe mbi dañdo gonga kadi e dow Attijari Wafa Banque woni kayo mo ganduɗa kanko ni Bocar Samba Dieye haala dañnoɗo hakkude mabɓe ha banque o yiiɗi yeyde galleji makko tati ha joni tan lawol tottitimo tan gonga. Garen e jayde Stade kañum uddata damal e oɗo subaka aljuma hande garen tan e oɗo mo ganduɗa kanko woni Sadio Mané hakkude makko e tan Mohamed Salah mo Égypte ɗum wonata ko dimanche ɗum noon altine hen résultat ji fatte so Allahu lamdo jaaɓi ɓe mbi
tan Nampalis Saliou Cissé ina ko ɓe ganda ko mantiniɓe équipe o oɗo saaha darde moɓɓe kay nana fada mo darde mum noon yiyaka no fewi woni Idrissa Gana Gueye ɓe mbi ni ko mataw ko 4-3-3 o saabi o tan majji e nder stade o ɗum woni ko adda e oɗo subaka hande e nder Diaynde stade kañum uddata damal udditen eɓɓore wonde meɗen noon hande e oɗo subaka aljuma hande ko arande on tan e ko fayi e oɗo ɓiɗɗo gorko ɓaddode baɗe bonɗe toon to ganda kañum woni Karak ɗum ɗon noon ko baɗe ɗe ganduɗa jooɗani ko baɗe bonde kono noon ƴewtidama nana ɓuura layde e nder leydi meɗen Sénégal woni banggue debbati gorkati yande e dow sukaɓe worɓe saabu haalanoma ɗo balɗe ɗeya caggal mo ganduɗa toon to diwan mo Pikine o yaltini ko pisole tan waɗi menacé cukalel gorel ha wonde muɗum ɗum ɗon noon woni cukalel ganda dillanno koye banggal coftal ɓalini toon to diwan mo Pikine ha yummum yalti haali ɗum ɗo woni foof ɗum ɗon ne so ƴewtidama oɗo ɓiɗɗo gorko kadi beele koye ngel ɗo cukalel tan o haaɗi ko Allah tan andi yo police wat ko ganda kañum woni fodde muɗum waɗa mené enquête anda holon hande goni victime aji e oɗo bone mo waɗi toon to ganda woni terrasse mo Jama mo Karak sabani anda ko bammo ko renata oɗon Jama ɗum ɗon noon ko gueɗe kulɓiniɗe e nder leydi meɗen kono kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa no mbiruɗen joni ni nana ɓuura layde e nder leydi ndi holto probléme o woni hande namdal ngal ko ɗon woni saabu so neɗɗo yeehi hande ha woni e dow terrasse Jama ena waɗa toon baɗe ɗe ganduɗa moƴƴani ƴetta sadiaduji Jama ne waɗa hen baɗe ɗe ganduɗa yo Allah suren hande hulɓinima holɗo yimɓeɓe hagguillaji mumen goni hande ɗum ɗon fo hande ko namde ɗe ganduɗa a wawata ni andude holto pawata ɗum ha aɗa daña jaabowol muɗum saabu hulɓinima ɓiɗɗo gorko wondude ni e cukalel ganduɗa ko dewel e Jama saka noon mo ganduɗa ko gorko ko ganduɗa hande koko har islam harmi e banggal chrétien harmi e banggueji foof ko ganduɗa haala diine mo ganduɗa jaaɓi oɗon bone baɗɗo toon to Karak ko wayni noon hande nana ɓuura layde nana ɓuura hewde yo jignaɓe ɓuur wattude hakkillaji hakkude ɓiɓɓe mabɓe e sukaɓe ɓe ganda ina jaada e mumen yo jignaɓe ɓuuri wat hakkillaji so sukaɓe ɗiɗo worɓe hande wiyeteno ko so debbo e gorko gondi hayso sukaɓe ɗiɗo worɓe gondi hande yo haqqillaji ɗi hande woɗɗo jeehi ha mbawa renede saabu saaha wiye neɗɗo haqqille muɗum ina wayni walla ina wayni kono noon saaha wawa wasde hen saabu il faut neɗɗo ina jooɗo kadi ina miijo won baɗe ina miijo won gueɗe ne wawi wonde saabu koye aduna oɗon gonden ko ɗon aduna o tolni hande kono noon mbeɗa andi kam ko ɓuuri laynude ɗum foof hande e banggue réseaux sociaux ji kam ko hen jeeya saabu hande a yeɓat TikTok walla guddita Facebook walla banggal gongal jiiya gorko mo ganduɗa gonta koye namdade beele o ko gorko walla ko debbo jiiya debbo mo ganduɗa a jottoɗo joɗɗa ɗo aɗa ƴeewa vidéo o beele oɗo ko debbo walla ko gorko hande hulɓinima kono noon ɗiɗon banggueji kam jeeyama ko ɓuuri sarde bone debbati gorkati e aduna o hande koye ɗi konngudi guddeten ruɓɓindu jaydiri meɗen oɗo subaka aljuma koyɗon tan yo Allah waɗanen jaami kisal hokka en tawede altine so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen en e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Mamadou Cissé Oumar Ba e Ibrahima Thiombane.